Assalamu alaikum wa rahmatullahi min chalo bandirabe teddumi min gari adande mon Kumpital dum gal pular taw gardindi ko ni sifori hono gardido fetto to faate bindi tagol kaytaaji kesdidi kanko no wadi no yewter do famin bandirabe ko wiite gonka bindi tagol ngol fedde witende happa ko fedde ho fufnde kala faate jaynde leddi murtene wadi do potital andube e jawtare hen ko darnde mejaaji e sarde final leydi ndi choftal balli wonande championnat edition de do hitande jofi taw ko be ngata bi sosé ko yenne kipuji no skipuji sapo enay gimori de region ay tetno tot taw tranom eyo bismillah won bandiraabe seylaabe musibe teddube yebobe television Al-Mourabitoun pacciren Kumpital e demgal pular hono gardido directeur hono nokkuritende état civil taw ko kayitaaji kisdidi yenne o wadi yewtere hakkunde makko e jandiyankobe do yenne e nuakchot e der he kanko biteedo sidi ali nafa o wayi halde o do sa ko faate gonka binditagol e der leydi ndi e gere kewde de bandiraabe kawrata ko abiti to batte passeport uji ha binditagol hebde judduji e ko nandi hen wolino do hen sa lamungu wadi pelital mangal yewde bele de benna de nangal bandiraabe murtenaabe fodbe hebde kayitaaji tawbe galano kayitaaji mbele no baawa hebde kayitaaji no hanirni kanko directeur gardinde do nokkure holliri tan odo sa o monodde yimbe ne kadi yo beedo tinnaare gonga gere kewde badama kampanyuji badama kipuji naldama gilay bosoji ha nyibdi ko faate binditagol gol e region ngaji kono wona jeegom e der leydi ndi kono ha joni be kadi yo beedu tinnaare burbe hatu jindu dum be yo ngar yo mun kadi yo tinno baaba bada fere fof mbele ne keba ko adi lajal tajangal hengal ina timma be baawa winditaade e der on don sifa ha joni kanko gardinde do nokkure o wawi namde jande ko be namdi mom ko faati do saha ngakkerto bangi gede bite de passeport woni yimbe hebe ne goyto wondene ko wite passeport ko ina manki e der leydi ndi dum je sababu television Al-Mourabitoun wawi no kadi jokkundirde bandiraabe wonbe ton e der nokkuje ta civil ko faati binditaagol ngol ben kali chalelle kawrade hen kanko ne kadi directeur o hulnava o wawi artude ha joni ko faati de do hen tobbe golteno do sako wa hen wonde fof won ngakke cedano seeda ko yawti ko to bangi passeport uji din tawno ko sakiti ko yimbe dartobe passeport uji kewino no fewli morende ha burti dum je sababu dum wadi ngakke kon hatta ko do sako kala faate kayitaaji ko kisnaadi ko yewti kayitaaji wonande yimbe fof kadi ha baa hebde kayitaaji ko wayno a yimbe wonbe do der leedi ndi e wawde kadi jogade nationalité didi ko nandi hen e kala biddo jibinaado leedi ndi so tay woni ko ba makko wala nena makko woni murtenaajo o mo wawi hebde kayitaaji ko buri yawde kon no yimbe be jokkundiral mabbe television Al-Mourabitoun e be goyto titgol kayitaaji di yenne jagordo leedi Mauritani kalfano faati gede ciagal leedi e ballondire biten ma misalul merzoug o wawi hindir wawi haldude e telephone e nando makko mo leedi Ukraine leedi Ukraine biteedo Dimitro Kuluba e der jokkundiral mabbe e telephone jaydeji di quality wondene yewtere mabbe buri abitaade koko woni jotundiral e kutundiral hakkunde leedelde didi dum do non ari ko saamu ganda ko faati dartingol kaldigal to battinel dugol gaweje taw ko leedi Ukraine neldanno dum faade e mayo balew go yenne faade leedele Afrique o do saha non yimbe ne jogino kulhuli ko faate ngakkere babbiti on do hen fannu sababu dartingol de do hen gede potornoje arde e dongre Afrique nde yenne jagordo leedi Mauritanie kala non faate faggudu e jiltare duminde o wawi sifundir do yom ganda ko ambassadeur joni leedi Chine e de leedi meden Mauritanie jagordo kala faate faggudu e jiltare duminde leedi meden Mauritanie biir Abdoussalam Mohamed Sala o sifundiri nyare aljumaade do Nouakchott e ambassadeur joni do leedi Chine biir Li Bay Jun ko faate protocole nanondiral ittugol nyamande wonnonde hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Chine ko dum gimama non e kalis leydi Chine tolnima temedere capannayi jeedidi million so tawi koye kalis ugge wado yima milliardji jeetati e kalis ugge boydo e nder henoɓe kolliri ɗum ɗo fof waɗi ko caggal ɗannugal mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Azwani wanno e sahaji jawtude ɗi e toon henne to leydi Chine jindiral makko e om ganduɗa ko gaddu leydi Chine ndi Xi Jinping
e be ganda ko hilifaabe wobbe artibe jagorde e artibe kala faato do fannu ko den gal do pellital wada hakkunde ardibe leydelde no birane gardindi Kumpital hono fete tonde hufnde kala faate jaindeji leedi men Mauritanie fete witande happa be jubbini do kew kew ngubura bitade ko koloka andube be njewtata hen ko faati to darnde be ganda ko jaindeji kuite meja ko hol no dum way darade kala ko faate saktude pinal leedi meden Mauritanie e feññinde dum no hanirata ni taw kadi e dum waawa hettinede e der adunaaru ndu fof dum ari kadi ko e saamu ganda wuro lamorgo no akshot subtama woni lamorgo pinal e der windere julbe e der do hitande der he kanko gadi der don fedde Husseinul Meddu o way hude tan do sande do jonde no wadi fayda no feema mbaw wostundirde hen mi joji kala ko faati e saktude bure to batte jaynde an kagal taw ko rewde e jaynirde de yenne odo mo ganda ko gardidi kala ko faati jewte kala ko faati jaynideji keri nder leedi meden Mauritanie kanko ne kado wawi jettude kongol bitedo docteur Al-Haiba Cheikh Sidati o kanko arti kala ko faati jaynideji jeedi koy men o hollitan o do sa wontene o do sa tinnare de ene ngakkino feewi to batte won cengde wawde wallude jaynde an koobe haabe mbaawa feññinde natal burgal yodde e nder leydi ndi e nder kanko Cheikh Sidati o wul Cheikh Sidati o way hollirde o do sa jokkondiral makko e ndaw jetti kongol e ngal don postal mangal o don kolok do Nouakchott hollirde o do sa dille kewde no mbaade Nouakchott tenkti Nouakchott waɗede lamorgo pinal e nder windere julɓe ɗum ɗo ko yimɓe fof poti darade jaynde an koobe dokke hakki men no hanirata ni mbaawa feññinde ɓure kam e faydaji a leydi ndi rewde jaynirde de yenne bawdum witti yanke mawdo tawtranodo de do hen jonde kanko ne kadi ndaw jetti en kongol kanko do soxnaaju biteedo Bataha binta Albara o way huri tan o do hen sahaade ko faate gonka o do hen sifa e leedi meden Mauritanie darnde jaynideji di ko faate pinal e gadde Mauritanie nabe e programme uji jogadi kala ko faati e dudde jaabi kattirde da yenne e nokkuji keblodo do fannu ene foti beydude hen kala ko faati to batte pine de yenne nden ma pine de mbaw wurde mbaw kadi sedede e fannuji goddi to boji kewdi sembe mbadi nyade aljumande ko heewi nder leddi ha tenkti ton to nokku diwan Asaba ha to seraji wuro wi tengu bum deyta dum jey sababu kodorde kewde boni ton gede kewde boni hay sindo ko yettude Allah la pitali mbasa hen dum jey sababu no do hen saha lamungu e immima e darnde wawde faabari kambe bandiraabe boniraabe hen be kono dum konon bandiraabe hotbe ton be kanu men kadi mbawi yaade nokkuji tay ko jodani be laamu be on ton bange noddude yo peje mbade sababu ko heewi e kodorde mabbe koko boni sababu de tobo dolnugo sanne arungo ton kambe bandiraabe hotbe ton be noddi laamu ngunde addata jungo ngiri buri yawde mbele faabade be pelle bitede ligue e windere nde faate pinal e gede dine kambe ne kadi be noddi taw ko fedde Mauritanie naari faate on do tane ligue kambe ne kadi be noddi o do saha ko faate to bange e leydele hakkunde leydele ko wete occidentaux ko yo mbada promulgue loi wala loiaji patude o do saha e yimbe toñoobe l'islam ene toña defte walla annabaabe mudum dum do ko hunde ne fotani wonde te dum haydara jotondirani ko wite wellitare kongol gardido nda do nokkure biteedo Masouda bint Mohamed Lardaf o wajetude kongol tumande be guddata hono pottal tatbiwal hakkunde leydel ko faati ton to makal mukarrama yowiti ko toñangeji e sebbitibe yanobe e gede dine l'islam Kumpital ko yalti keri leydi meden Mauritanie nawata en ko to leydi Niger to leydi Niger o do sa hono pelle bitede CEDEAO ha jonne no gone jewte ciagal batu banodo to Accra fodde balde be jewta ko yowiti e holno be neldirata dadibe e hol kadi kobe nyalamo mabbe tajata tawbe mbawa yaade ton to leydi Niger jabtude lamu gondo tono artira e juude lamu pusaado ton nguyane dum do non ciagal balde be mbati ton to lamorgo leydi Ghana to wite Accra ardibe pelle CEDEAO kolirwo do saha o kabirde podde addede e ko foti addede to bangi sembeji haabe mbawa dartanade dedo hen golle dum do fof non ko wadata ko fof hadata bebe ganda ko libbe laamu biter Mohamed Bazoum kanu menen keddi e jappere nde
te mbay ko non dungaaki koko an jokki golle Kumpital leedi men Mauritani ha joni birden en gardindi Kumpital ko faate cioftal balli jofido yende potital taw ko dum championnat ngendindi yewti koko be mbiyata ko hono pelle sukabe dum non FC biteda ton soelim ko kanum nawi rañande alhamise de e odo championnat bis sosé tay ko tagal ndebe lappi kippu mo zatar dum ko e final dum non o tawtram dum ko wona kippuji sappo e nay taw ko gemori di region ngaji tati gondi do e no actuat e dawal dimiwal gal ko wite 3ème place ko kippu biteda atwal club atwal ko kanum lappi kippu aravat luginay e tati dum non ko e match mo be drata a 3ème place ngasniren Kumpital le ngal plar ko faati leedi Palestine to leedi Palestine wodo en sa wonande bandirabe Palestine nabe be bawi berde ko faati toña ngeji badoji tonto nokku bite do Cisjordanie o yenne e der hebe kolliri tan wondene o do sa e der waktuji no gasina jawtude be bawi yide hede centre vitae mata kon wona gede sappo e jetati badari ta ko dum jattidare wadade to leedi to diwan no be no drata Cisjordanie e der non be kolitan wodo en sa be nani ton kare dille kure chondi e petelaji dum non ko gede kewde kadi ko wayno enjeji maw tag explosif fof mba yaltinede mbele dartade be ganda ko jattinibe ton to a Palestine koronte bandirabe selab don mi jogum Kumpital ngal plar dem certi ngarten e titorde gardi data civil leedi Mauritanie o wadi yewtara ko makko jandi an ko be feññinde kala ko yewti e gonka a bindita gol kessol fedde tawnde hufnde jandi leedi Mauritanie happa yubini do kolok jewte andube be jartata ko darnde mejaaji di e wawde sakude pine leedi Mauritanie championnat édition de doyen hitande jofi ko biata bisose ko yene ko wona kippuji sappo e nay tawtram dum taw ko emere be region ngal tati a no afrot e ko ciala ter bandirabe teddu mi jetti mon kadi jettore jetti mo sidi Suleiman to realisation dum nami jogon Kumpital lemgal plar assalamu alaikum wa rahmatullah